Belko Moussa Bari, ko woni ɗemngal Fulfulde tafon? Eyyo, sakiraaɓe, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, njaafoɗon sabu annde ana ceerti, gooto fof anndal muuɗum, janndeeji ana ceerti, gooto fof e jannde muuɗum, neediiji ana ceerti, gooto fof no e neera, ka kulle ɗe e taarikiiji e haala yaa warta e fina tawangaaji meɗen, so en ƴeewi tan, so en eti, so a wiyaama hoɗum woni Fulfulde naa hoɗum woni ɗemngal Fulfulde, ɗemngal Fulfulde ko ɗemngal ɗum woni haala tan ka tawee ko Fulɓe tan kaalata ka leñol goɗɗo ka jeyaaka. Misaalu tan, so mi wii jonni haaɓeere, mi waɗan ɗum fuu ley segire wootere. So a wiyaama haaɓeere e banngal Fulfulde, yimɓe annda Bamaranke won, Korboroojo won, e Kaaɗo won, Muusinke won. Ɗum woni ley guɓal ko wiyetee haaɓeere, ena haaɓe. Jonni ne, so en cenndii seeɗa seeɗa, eɗum warta e leñol gootol. Ka ɗum fuu waawaa wiyeede Fulfulde haalata. Fulfulde ko ɗemngal karfeeje abjaddaaji tafiiɗi e Fulfulde tan ngoodi heen, tawee Fulɓe tan kaalata ɗum, Fulɓe tan mbaawi faamondirde e muuɗum, Fulɓe tan mbaawi gollidinde e muuɗum. Jonni no goɗɗo mo wanaa Pullo ana waawi taweede finii ley Fulfulde, ley Fulɓe, hoƴaama ley Fulɓe, mawnii ley Fulɓe, haala Fulfulde. On ana wiyee kañum du haalii Fulfulde. Ka Fulfulde ko huunde ko tafiraa e Fulɓe tan. Ana waawi wiyeede Fulɓe, ana waawi wiyeede Fulani, ana waawi wiyeede Felata. Ɗum fuu ko e Fulɓe no. Eɗum wondi e sarɗiiji majjum, e ley abajaddo o karfeeje ngon, ley karfu sawtu won, ley sawtu kalimol won, ley kalimol ngol du, e konnguli ana mbaawi heɓeede ley konngol ɗi winndane ana waawi heɓeede ɗum ka ana woodi ley ɗemngal fuu. Ka ɗum woni Fulfulde, tawee ko leñol anndiraangol ɗum ngol, ko so wiyaama ɗum ko Fulɓe tan njeyi. Fulfulde goɗɗo jeyaa ko wanaa Pullo. Kaalɗo Fulfulde fuu, na wiyaama Pullo, na wiyaama haalii Fulfulde. Ɗo woni ko ngaɗanmi faa yimɓe keɓa faamu muuɗum seeɗa, e yo njakkito hakkillaaji muuɗum en wiɗitotooɓe annde ɓee du, eɗen keɗii ɓe e ley majjum caggal jooni. Ok.